محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا gurdam nayi tido maada kay sabi faabu maada e julbe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yew fuuta fawɗen kam jadi eɓe allah andini an suɓi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada e bandiraɓe min calmini on e goto kala inde muɗum e yettode muɗum e alhamdulillah rabbil alamin hande ko weltare mawde e oɗo men ñalawma alkamis nogas tati lewru men siilo woni janvier hittanɗuji ɗi e nogas e joyyi ɗo e leegam Médine centre juɗal yiɗɓe kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye ko weltare mawde no feewi e ballal Gomo Jangde Madina Gounass juɗal ngal wawi darade fodde hitande hande e ngal jangga e nder hen noon Allah waɗi goto e jime dental ngal juɗal ngal ene janggano yimrode e ndimono yimrode ha Allah wali noon yimrode timmi e dow jaam taw waɗimde noon ko musidɗo men goto en wiye ceerno Harouna Diop toon to wuro men Fass Subalɓe kanko jooɗi ɗo hen e ballal noon mo ganduɗa en mbiyimo Allah waɗi juɗal ngal timmini yimrode eɗen jiiɗi ruttudemo teddugal wadde noon eɗen jiiɗi o ƴeewa hol ñalawma heɓoto o ara o tawtira oɗo kikiɗe e on saaha noon almuɓe jima yimrude e yeeso makko ƴeewe no yimrani no jangguirani so wonko oñi hen o onca so woni kadi feewi alhamdulillah ɗum ko yiɗano hande o noon Allah newni o wawi tawtirede kanko ci Harouna Diop baɗo yimrude woni yimre bismillahi yantude e joom galle o kadi ko baba juɗal on ceerno Dahirou Diallo e gardiɗo Gomo Jangde hono Ahmadou Tidiane Kassé e ɓen jandiyankoɓe jogui ɓen kaɓorɗe en mbawa ɓanguinde hunde ha wawa yiyede famede andede deke duuɗe pular janggoje nde wuuro ngo e nder Madina Gounass ene kewi nanɗo machallah ha joni ka e nder jimɗi ɗi jimɗi ne kewi kono kadi ha joni duɗɗe ene jangga ɗen jime dental ngal ɗen jime ceerno e ko nandi hen bandiraɓe joni en garat e no ganduɗa ko Ahmadou Tidiane Kassé mo ganduɗa ko hoorejo Gomo Jangde nde juɗal ngal dari sukaɓe dari pewji ha gayni Ahmadou Tidiane Kassé ari jodde mabɓe waddiɓe batu faminiɓe hoko Gomo Jangde yiiɗi Gomo Jangde añi hoko yamiri eko saaɗi e on saaha eɓe jiilo mo ganduɗa poɗɗo jangguinde juɗal ngal ni Allah walli noon mataw Gomo Jangde hawri e balla Ahmadou Tidiane Kassé yimi ar mi lomtoga Gomo Jangde guel nde noon hitande hande eɗen ɗo ballodira e bandiraɓe koye makko kanko Ahmadou Tidiane Kassé Gomo Jangde o gardi ɗum o kanko garanten kanko kadi wasiyaji makko yewtere makko e miijo makko e dental ngal e ɗeɗo jime kanko on weltoro ɗum donno ko jime dental ngal bisimilla Ahmadou Tidiane Kassé. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Calmini jonde nde fof en gardini salminandu hono mawni men kalɗo joni o ceerno Dahirou Diallo baba duɗal sen mbi ko mawni men kadi wona bak sabu miñi ko biyeteɗo Ousmane o ene wayno min goɗɗodirta banggue duuɓi kadi min kawri e dingiral he no feewi e lembeɗe tesko seeɗa ko haalɗo kanko ceerno Dahirou ɓoydemo janggude pular nde jinnaɗo mabɓe gorko hono Baba Mamoudou Hammadi waɗanno commerçant ko ɗo leegal amen ɗo ko mawɗo mo min goowi jinnaɗo somi juumani ni omo liggortono ɗemgal pular ngal e commerce mo waɗanno wadde so tawi duɗal waɗi ɗo ko hunde hande ko yeelaji mabɓe kamɓe mawɓe ko dowuji ɗiɓe duyno kono kadi en beltorima no wiiri ni eno Amadou Samba Lo wiiri ni e darde maari en Binta en e kamɓe fof e no ɓe jaɓɓori ɗo duɗal ngal ni ɓe jaññani en ɗo ɓe dokki ngal fayidagal manggal ɓe jaññani duɗal ngal ha timmi hande hitande balɗe 365 ñalawma ɗum wona hunde wemde ko Allah muñani en kono muñal manggal ne hen wonande joom galle en ɓe e ardiɓe golle ɗe ha tengti noon e dabbi mabɓe Amadou Samba Lo
alhamdulillahi rabbil alamin nde min gardata e makko gande jortomo min jogino ma o wat ga ko addira ga ko o waɗi ɗon ko ɓuri ɗum sabu nde min gaddatamo ɗo nde hawri ko omo jindi no feewi kono sabu ittande pular o gueɗal no ceerno Ɗahiru wiiri ni saabi o ɓitti hen te kadi o ɓittani hen tan ngam fawti felore ala o waɗi hen ko addirano ga ko o waɗi hen ha goɗɗum e goɗɗum ɓeydi hen ɗum woni ko rendinen ɗo oɗo kikiɗe ko sabu yettode wodni Allah hade mi yaade toon taw en jarni jaydiyankoɓe Baba Galle Diallo Adnan Thiam wondude Ousmane Sow sabu hande eɓe ɗo ƴefta eɗen mbawi wiide ne wawi wonde tour du monde ne wawi yirlade aduna o foof ɗum waɗi jaydiyankoɓe men joguiɓe kumpital men en mbawa jarnudeɓe haqqeji mabɓe saabu koɓe gollata ko kamɓene no mawni saabu ma won jeebɗo image uji ɗi taw koye ɗo e Madina woni yiɗira ɗum jangde pular nde softira hen ko cakkude ñiklata defo en wawi wonde ha oto banggue e Fongolombi ɗum noon ko kamɓe jaññata ɗum kamɓe yo Allah sellin doole adini wiide kanko musidɗo men Amadou Samba Lo fodde ko jortono e makko o waɗi hen ha o ɓeydi hen goɗɗum ha juuri nde wanno enen ko l'islam o jangguete ceerno radiyallahu taala anhu e yammirore makko ko janggen ɗemgal ngal jangiren ɗum diino la preuve noon Amadou Samba Lo oɗo kikiɗe e kanko e waɓen makko foof ɓe kolliri dalil wonde imminiɓe ko yamirore ceerno nde jangguinde yimɓe diino saabu oɗo ceerno Harouna Diop alhamdulillahi rabbil alamin ko cettanaɗo wawde gandal cettanaɗo fasintagal e ñeñal e karallagal e almudagal mum yidde makko Madina Gounass yidde makko dental ngal yidde makko ceerno e golle makko mantiniɗe ɗe o waɗanno Fuuta Tooro ha ceerno en jiiɗum kadi mbimo kadi aɗa sohla ɗo o ceerno artirimo ɗo e yamirore mum nayimo Fass omo jokki ɗen ɗon golle pattam lammijo wadde on kala ko eeli kala nde o ƴetti kuɗol o gollata ko diine o windata ko diine o windanta ko diine o windanta ko julɓe ɗum waɗi huñjade yimre makko tan ko gandal manggal wonande diine o eɗen beltoro joddade ɗo e makko wona saabu hande omo jooɗi ɗo eɗen kalɗum alhamdulillah rabbil alamin hunde fof waɗat fimde ñande aset nde tan mbeɗa waɗa émission Allah longinimi ha janoyimi e jime mabɓe ɗe kalmi hen kalmomi Amadou Samba Lo no waɗiri feere ha jimɗe jaajiri e wuuro he ni nden Amadou Samba Lo heeɗaki émission ene gasa ceerno Harouna heeɗaki émission walla onon wonɓe ɗo ɓene wawi taw keeɗaki émission ɗum woni sababu min jaadi ɗo ha radio ɓamtare Dowri FM beeli gara nden taw Daka FM arani saabu teskade ko woni e wadde ko ne mawni e dental ngal kono ɓurɗen teskorade ɗum foof ko yimdemo ha o jofna ceerno wiya yo ɓesgu ngu janggu yimre nde ene wayno Amadou Samba Lo waɗi yamirore ceerno nde o jarama yo Allah yombo moƴƴere mawɗo men noon Alaji Aliou Sow yo yurmede Allah ɓeydo e makko ko jiyaɗo Allah laaɓɗo o halkintako o wi Allah nde wannon ko nunɗuɗo kala mo jogorani yobde o jaɓata gollanamo ɗum waɗi kala gollanɗo Allah yo yettu Allah tawata ko Allah ene muuyi yobde mo jobdi moƴƴiri Amadou Samba Lo a jarama ndeɗo yimre walla jime baaɗe ni jaafoɗon jaydiyankoɓe ɓe jiiɗa haala juutka saabu koɓe tongoɓe kamɓe kono noon mi haala tan on saaha cohlon hen guitton hen ko heddi ko on saaha kadi mofton kono mbeɗa yiiɗi yaññade hen saabu ko almudel yano yelade sakka ceerno mum en gandi on hebbini min ɗeɗo jime soɗe memama tan mi dillat mi waɗi hen wittoji kewɗi hani en nani arabeɓe ko yimɓe mawninnoɓe ɗeɗo jime seede mum kala hitande ɓe mbaɗat kawguel kala mo yimre mum ɓuuri alɗude ɓuuri welde ɓuuri yaadude e zaman o yimre nde winde ɗakke e suudu Kaaba he eɗen gandi ɗum wona ko famɗi e on saaha ko adi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam te kadi won wittiyankoɓe walla won micciyankoɓe walla won anduɓe hollirɓe e on saaha Allah e ɗum no mawnirno e makkanaɓe hay Allah subhanahu wa taala nde jippinta alqur'ana nde cimmoje kewɗe o jippinir ɗum koye ndiɗon mbaadi ngam ɓe ɓeydo
heɓindade ɗum ngam ɓe ɓeydo huɓinade ɗum sabu eɓe mawninno ko wiyete yimmiyankagal o rokki hen yeru kanko gando kalannoɗo ene gasata ko hamme Amadou Ly wonno o wi sa ƴeewi simore wande no wassamsu wadduha wal qamari iza talaha haɗo simore nde haɗoyto sa ƴeewi rajjaji ɗi sa ƴeewi mbakaji ɗi ha o to wattidi to sa ƴeewi ko e maale yimmiyankagal omo haala wonde Allah subhanahu wa taala on saaha so tellini cimoje koye ndin mbadde wonno arabeɓe ne mawninno ɗum mbaɗen taɓal Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu yo Allah hokken hirde barke mabɓe nde o ari e Tiwawon o tawi eɓe mawnin ɗum ko wiyete yimmiyankagal ko kono kamɓe ko nalankagal ɓe jaruno o yiɗi hebdeɓe ko ɓuuri yawde ne wanno neɗɗo ko welata ɗum ko on banggue poɗirtamo o ɓeydo yawde arde wonata sulɗani ɗum waɗi o windi jime kewɗe eɗen gandi mimiya ko hen jaa ceerno Harouna ma gartoy hen ha ɗum waɗi sa teskima Tiwawon ko awluɓe mabɓe ɓe ɓurata yimde beyti l'islam wayno mbaydonde en somi jumani e waɓen mabɓe ni ɗum mawni ha yaaji aduna hande hayso neɗɗo woni jimowo jiyata ko ne yimora hen wolof mawɗo ne so wiya mawɗo ne firti ko mawɗo wi ko ɗemgal wolof e ɗeɗon jime dewmi takel ha yetti enen ɗo e Madina Gounass e mbi ceerno radiallahu taala anhu ene nananno rewɓe gona e unde gona e yimde jimɗi fuutankoji e ko nandi hen o yamiri ceerno Amadou Ndiaye yo jangguinɓe Hamdan jimɗi 313 adadu nelaɓe te Hamdan eɗen gandi yimɓe ɗum ko ceerno Banaji soɓe jumani walla goto e ahlullah en ɓe ɗum ɗon foof holliri koye jeeya ko e neesu men jeeya ko e pinal men jeeya ko e rendo men ñanden mi haali ɗum ceerno Mouhamadou Baba Acc rahmatullah alayhi ceerno wiyatno ko Nguru Boy Lowaɗo Kanŋe eɗen gandi kanko yimi peren Fouta lillahi kanko yimi mi yetti rabbi joom bawɗo ayi to nder yimɓe to aɗa wawi hen famde hay o saaha omo haala hen technologie jahoɗo joni o saabu mo wiya ɗala hawede puɗɗaɗo ko hawni kay ko puɗɗiɗo ko additi golle puɗɗaɗo ko hawni fof ko lillahi nasara woni tubakoɓe kawi ene peeje ndiwoji e ndiwri lillahi radio ji e miijo lillahi ha ɗo yimre nde ha ɗoyto donc technologie o haalata hande kawisaji yimɓeɓe jii e WhatsApp en ko wayno ɗeɗo gueɗe foof a tawat omo jangguina hen andinde yimɓeɓe wonde ɗum ɗo ko gandal ngal Allah tellini ko ɓooyi mata o waɗa organisé nattina e kaɓirɗe kese ha yettiɗo ɓuuri welde en hen foof noon ceerno Harouna en hande jeeya ko e génération hande Allah addiɓe eɓe mbaɗa ɗeɗo jime belɗe ɗe ganduɗa ɓe jimata ko ceerno min hono ɗeɗo jime mi haali ɗum e radio he ñanden mbimi hani taw rewɓe sone ndefa sone guna noɓe janguirani no Hamdan ni ɓe jimirni hande jime ceerno Harouna en ɗe onon hunjiɓe jime ɗe taw soɗon ndefa soɗon guna soɗon liggo taw oɗon jimto jimɗe ɗe ene jeeya hen ko kalnon mbimi ɗe saɗa yima jimɗe ɗe nokku cheyɗan wonta ɗon sabu ɓe kalataɓe eko haalete ko eko duwete e yimre he ko riwat cheyɗani e ɗimmiti ɗum ma barke jippo e nokku mo gonɗa o sabu sa haali woni yimɓe sa haali inɗe mabɓe tan barke jippoto ɗon e nokku he ko ɗum saabi yimɓe ne guinniraɓe ɓiɓɓe sa yiiɗi noddude cukalel ngel nodda inde nde ko wayno Mouhamadou Siraji ɓe mbi Mouhamadou ko inde nela sallam Siraji ko lampa wadde so tawi ñande fo aɗa nodda lampa e galle ma so ɓooyi galle o niɓɓitta o leerat wona donc eɗen kaala mbiɗen to joomen goni fof ɓuuri ne tiime téléphone aji ne mbaɗa vocal uji ene teɓɓita vocal uji aɗa waɗa lamɗam aɗa waɗa vocal so ɓooyi ma vocal to ɓurti lamɗam ma hirande to ɓurti lamɗam wodat tan ko ɓurti ha fami kono noon so tawi aɗa yimto ɗeɗo jime ene weeli kadi so tawi jinnaɓe ma ɓe bettima hen joom galle ma o bettima hen weltoto Baba Mal ko nalanke nde o yimata nde jinnaɓe makko jaɓano o suuɗotono ñande wotere baba makko bettima omo yima Tara noon ko Cheikh Oumar Foutiyou yimete ɗon Tara ko ɗemgal bamarankore Cheikh Oumar kala ɗo arno o waɗɗon golle mantini o yawta ɓe mbiya Cheikhou Tara o yawti Tara Cheikhou Tara ayi on tawi omo huufi guitare omo yima Cheikh Oumar tan o wi so tawi ko ɓeɗon jimatade mi haɗatamo jimri ɓeɗo ko jarɓe yimede donc eko wayno annene so tawi aɗa yima jimɗi ceerno Harouna Diom jinnaɗo ma walla joom galle ma responsable ma tawi aɗa defa hirande aɗa yima ɗum
aɗa andi o ɓeydoto weltade o anda onon noon deke ko janggoy toon pular ko koko mawni janggoton toon mi jofnira yewtere nde juuti artude tan joni ko jimmoton ko tan mbaɗa waɗa hen bifto dogen tongumi hen seeɗa e gardidi he tan gardide sa ƴeewi yimre nde ko kalannom ɗo joni ko gandirta yimre nde waɗi hikma o fuɗɗori hen ko inde Allah te eɗen gandi kala ko mbatta e aduna sa fuɗɗorima inde Allah hunde nde no mbimi ni cheyɗan yaltade mum hunde nde waɗat nuuru waɗat gardin saabu o wi ko bismil ilahi mata woni bisimillahi ko inde Allah ko inde jomam kadi o firani en puɗɗorimi yimram gam seydu dine ay o rewni hen julde nelaɗo sallah sallam en nani anduɓe kala duwaɗo duwa o nena hakkude leydi e asman o yettotako so wona julɗa e nelaɗo sallah sallam hay so neɗɗo no windamma ɗo talkoru ko ɗum o watta gardindi walla o waɗa sakkete ko ma ne sa sallam ayi o juule e nelaɗo sallah sallam ɗum tan andini en yimre nde ne waɗi ngaalu caggal ɗum o wi nde garɗa e kolda gam lewde diine ko tarih en meeɗi haalde ɗum e radio ha woodi e jiyaɓe Allah keɗiɗo noddi en gam no Allah longuiniri en kal noon mbimi ko kolda ne foti yettude Allah nde Allah rokkiɓe hoodere mawde fonde no ceerno radiallahu taala anhu ɓe jaɓɓo ɗum ɓe gara ɓe mabɓo e makko ɓe gondinomo saabu ko gueɗal Allah ne wawno rokkude ɗum Mauritanie wawno rokkude ɗum Mali wawno rokkude ɗum leyɗele goɗɗe e nder région ngaji 14 ɗi ceerno wawno wonde région makko mo jibina Saint-Louis o wona toon a faami o jangguina toon dokke ɗe Allah rokkimo ɗe fof kono sa ƴeewi guure 6 pawɗi ɗe o sinci ɗe kewɗe hen koye nder région Kolda ɗum waɗi o addi ɗum e yimre he nde garɗa e Kolda gam lewde diine en jii hande no wayi en jii Daka o haali ɗum e nder yimre he sa a wi guila ceerno Hamme ceerno Mouhamadou Baba Talla mbiyatno université coranique de Fouta ɗo woni duɗal jaaɓi ha tirde ngal fuutankoɓe kala ko janggueteno e gaddin meɗen jangguetenoɗo e Fouta janggama ɗon ko ɗon ceerno janggi ɗon on kadi adi rokkude ceerno lawol Cheikh Ahmadou Tidiane o feññini ɗum e yimre he ɗum ko barke gueɗel gonguel nguel o wi mi hawama ceernam almuɓɓe ma ɗoɓe gari fo ɓe gande eɓe labti diine kono noon yo taw wona ñamtoɗo yaramum yo taw wona jaltowo ɗo seeɗa tan wonɓe min jii resaɓe Dakar ɗo tan woni hay so haaldina ne modda change comportement mum ndentoɗe ɗum sa yimi hawama ceernam almuɓe ma ɗo gari foof eɓe labti diine ko tawaɗa heddi wallahi wona eɗen poten billahi wallahi nde so eɗen mbaɗano émission weeli gara ɓamtare en jahanno damal galle ceerno kala e ɓesgu ceerno mo kawɗo ñagoɗen duwaw mbiɗa teski on ñan mum ko ceerno Ibn Bayel yurmede Allah ɓeydo e makko tawami ɗon mbayni momi ñaguimi duwaw o namdi seeɗa émission aji he kala mo waɗi duwaw jaami wallahi miɗa ɓorni kakse moto ɓorna hay kufuni a andatami de mi anda fof no gandirta ko madinajo ni mi anda kallu one fewne min tawi yimɓe dow lawol he ɓe gari tat yimɓe eɓe ñaago warga sukara ene ko nandi hen nden min dari goto o wi warga sukar keddiɗo fayi am wi oɗo ko Madina Gounassnajo minen ko duwaw min ñaagui o wi minen komin kunkande naɓe donc en kaliran ɗum pour men ala kaliɗen ɗum mi hawama ceernam almuɓe ma ɗo gari fo ɓe gande eɓe labti diine so goto e men ñamtani yara mum so yeebaki so tinnima wallahi so resa banggue goɗɗo so ya jillu no feeñiri foof a andat dake an ɗo giwɗa ɗo koye kanŋi ɗum waɗi ɗum ɗon jinnomi ko tonggumi e yimre he tan mbatten hen haqqille eɗen belti tan saabu ɗeɗo jime ko hunde nde jiɗɗen ko hunde nde ganduɗa saaha foof eɗen garta e mum e nder jewte radio ji nder ɗum ɗo foof alhamdulillah noon Allah waɗi hande ceerno Harouna ɗo jooɗi Amadou Samba Lo ubbani nema woni ubbani nema o haali nane min meeɗi amin jooɗi te ɓuuri hawnade amin jooɗi Madina naaɓe e hoɓɓe woɓɓe ne tawa woodi jimɗo yimre ha yimre nde joofi o yehi o jooɗoyi o haalani jimɗo yimre nde Allah andi omo andi walla o anda Allah andi omo andi walla o anda miɗen joddi e neɗɗo goto ne wiye Mouhamadou Siraji Ba heɓe ne gandimo good nice kanko nden o woni Dakar so waɗi yimre ha gasi o windata ko Mouhamadou Siraji Ba yo Allah yurmomo yaafom o wi Madina good nice Gounass o tonguirta good nice e anglais firti ko ne yooɗi ne garɗi walla ne moƴƴi ne yooɗi noon waɗiranno présenté hoore makko omo jooɗi e rendo he nde debbo yimi yimre nde ko duɗal wonno
ha gayni haalani jimɗo yimre nde jottoyi arlandine andi walla anda o wi ndeɗo yimre nde ko min windi nde minen ndiɗo min joddi hono ni o wi ko min windi yimre nde o haali ñalande nde ko wonno sababu yimre nde ayi so tawino debbo jimɗo yimre nde ne anduno so tawi o haalino hen inde nde wonanno ko wune mawɗo saabu tawa jomum nen ɗon jooɗi ɗum waɗi o haalani dande dow o haali ko less o wi ko min windi yimre nde te kadi ko noon min ƴeewoy ha min tawi ko gonga kanko windi yimre nde koɗo sifa ɗo jeeya mawnum Ousmane Ba en ama Samba ne andimo donc ko yettode wonni Allah ɗum kadi jangguinde hen yimɓeɓe wonde sa yimi yimre a gayni joom gueɗal bonnata gueɗal haalde binduɗo yimre nde ɗum ene waɗi fayida no feewi mi meeɗi banam debbo goto nen France min daara estati makko yimre Madina Gounass nde yimi ha gasi tawmi ko yimre Baba Galle Diallo Barogel ngel nde te nde yimre nde meeɗa heɗade nde kono o windi ɗum e less yimre he Barogel ngel nde ne wawi taw mo andi Baba Galle walla taw anda walla no yimre nde arde beltimi ñan hen no feewi saabu on ko France woni donc feññinde hen ɗum te feññinde nde o haɗani ɗon kanko Amadou Samba Lo arde ɗo kadi joƴƴinɗo ceerno Harouna ruttanmo teddugal ko cakkude ñihlade fo hande kala ɗo ceerno Harouna tolnino e softede e yidde jime ɗe hande o siftorta kadi ko ñande o joddino e ceerno o yimi yimre nde en meeɗi yiide hen image belɗo baɗɗo fayida min e hulde laana e hulde ndiyam omo jooɗi ceerno e laana he kanko ceerno Harouna Diop omo yima yimre nde on image ko ɓuuri image ko mbiyata image mo ganduɗa mi wawa yejjidde on image Allah yodde e welde e nder e hakkude mbeɗa andi ko hedde kay hayden ma o arta e men omo yima yimre nde ceerno heeɗi laaɗe ɗe ne tacca ɗum ne wonde e yodde ɗum noon mbiyamo Seydi Diop Seydi Lo onon fof on jarama jaafoɗo dalil jangde nden e yaaha e yaadu no jiɗɗen du saabu en kaali enen jangde pular nde arwande taw ko yamirore ceerno nde te yamirore ceerno nde ko diino joƴƴini en ɗo hande ko haalde haala jangtowol ceerno saabu ko haala yimre nde ne jangtoto ko ceerno jangtoto ko jaɓɓal ceerno iwdi makko asli makko jangde makko ɗo rewi hano gollir golle l'islam ɗe ɗum ko diine a faami saabu sa wi sirajo diine tan a haali diine wadde jooɗade en ɗo taw ko jencudi ko winda e makko ko jangguina e makko ko yima e makko eɗen kalta ɗum ɗo tan ko dalil wonde jangde nde ene faame ene yeña saabu ko ni yeñirta ene jeeya ko ɓuuri mawnude e l'islam en jii hay Allah subhanahu wa taala wi e ko nantene seere ɓe ko adi nde oɗon ndewa mi gande kam ay andude ɗo gonɗa ɗo manam gonɗa ko Madina Gounass ceerno sinci Madina Gounass ardi Madina Gounass ganda ceerno ganda Madina Gounass saɗa rewa Allah rewgol Allah ngol wonata ko en plus saabu tar kaɗa tawni aɗa respecti cincuɗo wuro ngo aɗa respecti wuro ngo kadi ko mbatta hen fof so rewi lawol waɗat nuuru wonata ko en plus to gonɗa fo aɗa wawi rewde Allah kono sa rewi Allah e nokku mo ganduɗa waɗira uniquement ko pour dewal Allah donc andude ɗum nde anduɗen jimi anduɗin tarikaji andu ɗum saɗa golla ɗum tar kaɗa heeɓidi ko mbatta ko tawanne ene waɗi nuuru ɗum waɗi ɗum ɗo ko dalil hollirde wonde alhamdulillah ene yaha no moƴƴi saabu jangginoɓe ne mbawi janggoɓe ne jiiɗi jaatigueɓe ne belliti dake dangaju da dingiral wadde ne mbawi wiide jangde woɗɗoyi no fewi alhamdulillahi rabbil alamin kaw Alaji Ablaye Wolle Ndiaye guinnira duɗal ngal en calminimo en jettimo e golle makko pattam lamiji nde walli goomu jangde fodde hitande nde garɗen e jarnudemo nde mbimi en jejjitta partenaire uji men wonnoɓe ɗo ɓe par ce que partenaire uji luɓannoɓe en galleji eɗen jangga hen ɓen goni premier partenaire uji men so yawti kay astahfirullah premier partenaire mbinomi ko ceerno kanko jangguini en kanko duwi kanko duusi jangde nde kadi hay defte batteɗe kanko ittata ngaalumu waɗa muule rewi hen ko ceerno Jalal kono tataɓo o mbimi ko galleji jaññanɗi en garen e galleji he leɗɗe ɗe nde gawetende kamɓe gawi en gawani en dosani a faami peron o nde fewnteɗo nde ko mbuuɗi mabɓe mbaɗi leese bertaɗe ɗo ɗe ko kamɓe coodi kamɓe belliti en e galleji he sen goni ɗo kala ɗomɗuɗo yarat ɗo kala jiɗɗo julde takusan walla tisbar walla ko wawi wonde fo heure mo jangete arat ƴetta satalla salligo kamɓe joɓata ndiyam ɗam donc premiére partenaire uɗi yimɓeɓe hen sahi ɓe mbiya ɓe cikka ngaalu ko kalis liquide kono ngaalu ne heewi jeese oɗo ngaalu omo mawni ɗum waɗi en jarninoɓe radio he kono en ɓeydoto jarnudeɓe mbiyen ɓe noon hunde foof neɗɗo ne waɗa nimsa ha heddi wadde e lahal Allah saabu ɗum ɗo ko Allah yamiri ceerno Harouna en ma garo hen jangde koko farla
e julɗo debbo e julɗo gorko fof wadde ɗo joomum waɗata ɗum ɗon koye yamirore annene walliddemo ha waɗa ɗum sikki ala gonɗa koye wadde yamirore eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓeydan ɓe yaajede ɓeydanaɓe cellal ha ɓe mbawa ɓeydande leñol ngol ɓe ɓeydana ɗemgal ngal ɓe mbawa wallude sukaɓe no janggirni kadi ko ɓesguji mabɓe nasa salam wi goto e mum fof ko gaynako kamɓe ko ɓesguji mabɓe goni ɗo en nani nane ceerno Dahiru haali o wi eɓe jinnoɓe en giwa human binnagal kala noon to neɗɗo iwri e ittude human binnagal ko gandal gonɗa e lomtinde to ngal wawi iwrude foof kisa Allah walli en dokkeɗen ko ɗemgal men woni safrude nafoori ɗum ɗo ko yela mabɓe wonno ko anniya mabɓe wonno ko duwa mabɓe jabaɗo almuɓe noon en jarnatɓe en duwontoɓe jarnetenɓe ko eɓe mbawno sohlirde no mbiɗani goɗɗum ko wona ɗemgal mabɓe nden enen en jeewete nden en ganat nden en cohlat saabu sen noddi notaka tan dole lingu ko ndiyam wadde nde nodduɗen nde gonga ni ko nafoore mabɓe de kono noon nde nodduɗen ɓe jaawi famde ko nafoore mabɓe ɓe gari ɓe daari eɓe ƴeewa gandal eɗen jarnaɓe hen no fewi eɗen mbiya woto nimsa won hen kadi nimsa wonta hen yo Allah jarnu tampere kala ko jangga faama yo Allah wat hen barke ko jangga faama ko fof yo Allah newnu faamu eɗen jarna kadi plus jangguinoɓe ɓe wonɓe ɗo ɓe foof guila caméra manuji ha jooɗi ɓe fof ko jangguinoɓe woɓɓe waɗɓe hen golle mantiniɗe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah ɓeydu sembo ɓeyda hattano ɓeyda yaajede kadi nane mi wi on soɗon jangga ko Amadou Samba Lo windi ga ko e jime ɗe jangge dariɓe ne pilma ɓe on sait jamais janggo e jaam oɗon mbawi jeeyede ɗo e jaydiyankoɓe rewɓe saabu aɗa andi l'islam kañum ene yiiɗi kala ɗo rewɓe gollata rewɓe gollida e mumen sa yi Arabie Saoudi a tawat nokkuji kewɗi ko rewɓe gollata a faami jaydiyankoɓe rewɓe hay ɗo e Sénégal nane mi waɗi estati am ko debbo mo ganduɗa ko colonel mbeɗa sikki toon to Mauritanie a faami mbaɗanaɗo teddugal manggal ara ko debbo donc ɗo l'islam ne wawi aroy ɗo janggo yamira rewɓe jaydiyankoɓe taw on daroto jaltal jogorɗon ni pied caméra oɗon pilma a faami wadde soɗon janggari so jaydiyankoɓe gari kadi daare koɓe mbaɗata ko mbattanen haqqillaji janggo so alhaali addi ene mbawi dañde ɓeɗo jaydiyankoɓe machallah noon jarama yo Allah sellin dole jaafoɗon so haala juuti ñawat assalamu aleykum wa rahmatullah Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle